ko e nder ɓen ɓe juutini gurdam wawa mumtidde golle labaɗe ɗe golli jeeya oɗo gorko pullo hono Aliou Arɗo Sadio Sow golliɗo golle labaɗe laptude e nder gurdam mum. Aliou yi aduna ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capan tati e nayyi e nder falde Ikris e nder diwan Tararza on paami koye nder leydi Mauritanie koye fulɓe woɗaɓe o jeeya e nder suudu jasaranaɓe nde o yi haw dañi duuɓi janguirɗi mawni ko gorko mo o jiidi baba ene wiye Oumar Sadio Sow nayimbo nde wonno on ko tubakoɓe gollodiratno hakkude Sénégal e Mali mawniraɗo o wondi e makko hakkude Ndar e leydi Mali ngam jangde makko lekkon nde yi ha ɓooyi o yeehi to leydi France ngam jokkoyde jangde o jangi ha o woni ingénieur mawɗo to banggue mahanteje mawɗe kuɓeji ha e laabi. Aliou adi gollodirde koye société pétrole sel e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi wondude e won yimɓe ɓe cotti société ene wiye campagne sénégalaise d' entreprise nde yi ha e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom o ɓurti doole e nder société o ko nden o inniti ɗum o watti wiyede campagne sahalien de entreprise o golli golle tiiɗe e nder o société gila e nder Sénégal ha e leyɗele goɗɗe ko wayno Mali, Burkina Faso, Guinée, Libéria, Sierra Leone, Niger, Gambie ha to Cameroun e nder ɗeɗo leyɗele o fewni hen laabi kewɗi ha e mahanteji goɗɗe te société o fomodiri e société ji leyɗele mawɗe bayde no Sine, France kono o dañi hen woni mawɗo no feewi. O mahi e nder Dakaru mahanteje payudinde hono nokku jagorgal cellal kame fondation islamique e hôtel Radisson Boulo omo jeeya kadi e maaɓe ngal ɗo bo wallaɗi diwoje pattam lamiwal hono inniragal Blaise Diagne tawetegal to Dias hono AIBD o mahi ko ina abbo e temedere juma ko kanko kadi mahi pom goto mawɗo e nder Dakaru biyeteɗo pom émergence ina wiye wonde société makko o hono CSO woni société mahanteje mawɗo gadano e nder Afrique mo ganduɗa ko Afrique najo temedere e nder temedere jeyɗum mbiyen wonde Aliou wona tan to banggue mahantejo yaari kono hayto banggue kalis o gollimi hen golle tiiɗe saabu hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati o jeeyama e banque mo leydi Tunisie renduno e Sénégal ina wiye sénégalo tunisien tawi junggo makko hen ko capanɗe jeegom e jeegom e nder kala temedere nde ɓamɗa haadi mum yeytude gueɗal makko banque marouknaji ina wiye Al Tidjari Wafa banque ina teska e Aliou famɗude haala wonde julɗo kulɗo Allah cakkotonoɗo no feewi kabaru o yani ko jamma talata nogase ɗiɗi ina jofi alarba nogase tati lewru o hitande ujunnaji de sappo e jeeɗiɗi so sankare Aliou Arɗo Sadio Sow ɗi Arɗo Sadio e malaɗo ba mbokkajon jasara e nder Dongre Thierry Boubacara Fande Podor e nder diwan Saint-Louis Sénégal e nder reedu Fouta o sanki koto leydi France to o yano safroyade cellal makko ustinoma nder ɗinɗon duuɓi nde wonno mawgo e tampere puɗɗinoma hiɓidademo ha ɗum addanimo ɓorade e gardigu société makko e lewru janvier hittande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeegom o tottigo ɓiyi ko afo hoto Oumar Aliou Sow birnugol makko waɗi ko ñande nogase jeeɗiɗi lewru o hittande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi o wirna koto Bamulo Yoff e nder Dakaru ina tawtora ɗum ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba khalifa tedduɗo Madina Gounass kono noonne hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall wondude e gonnoɗo hoorejo leydi Mali e on saaha Ibrahima Boubacara Keita e hohoɓe laamu leydi Sénégal wondude e yimɓe tedduɓe hewɓe guilay gollodiɓe makko ha e kureji makko wonɓe ɓe limotako hohoɓe arnoɓe tawtere ɗe ɓe kaali haalulaji moƴƴi patuɗi e makko saabu golle payodinde ɗe o golli e dow nunɗal e teyre e nder ɗum hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall innirimbo pom émergence mo société makko mahanno